waktuji sappo e tati yoni ɗo e haalirde mon Pindi radio ko ɗin waktuji sappo e tati joni e nder dendagal wertago leydi Sénégal. Bandiraɓe musidɓe teddude yonti jonde men mawde kabaruji ɗemgal Pulaar. FMI Fonds monétaire international habri wonande on ɗon dette caché biyetenoɗo ko hunde wonde habri ɗum noon ko mo ganduɗa kañum woni directrice générale Fonds monétaire international mouvement ñolank ina anni yuɓɓinde seppo ñalawma hande o sanga waktuji sappo e joyi préfet mo falde Dakar jaɓaniɓe gonɗon seppo kono noon o wayli ɗin nokkuji ɗiɓi cuɓɓino wonande kay ko toon ɓode toɓe mbaɗata gonɗon seppo. Dakar heeɓi kamuɗum gadido ko yewiti on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift on ɗon kanon feeñi ko toon to Keur Massar. kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde men kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum kala nene e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni joni piren paccire. Jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio sawtol ngol neɗɗo foɗo e Anne Maris villa 98 kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen kuccodiri e Seydina Oumar Boun Khaddam Diop golande en to karallagal ngal holno mbirnuɗen e gardidi kabaruji ɗi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi validé ko yowiti e ngol ɗerewol yurnitade ko yowiti e alhaali niɓɓo koko fewti e wargo wonnogo toon to Thiaroye on kamo Thiaroye woni duuɓi capanɗe jeetati ko ɗum kewno ene woni tan noon on ɗon ñalawma kan torindo ɓe ganduɗa kañumen goni soldateɓe ɓe leydi France tirno e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni tirailleur sénégalais en kamɓe France noon kañum e wiide muɗum ko ina tolni e capantati e joyi ko kañumen goni ko kawruno e ladial e on ɗon ñalawma kono noon leydi Sénégal holliti ko maayi on ɗon ñalawma ɓuuri ɗum ɗon on saaha noon horejo leydi Sénégal yamirino wonde kay yo ɗum yurnite ene wayno on ɗon livre blanche ɗon ɗen mbawi wiide ko joni e gueɗe ɗe puɗɗoto ɗen ɗon golle noon ma halfine ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni chercheur en taw ko scientifique ɓe leydi Sénégal maɓe gollo hen gam addude hen famamuya ko noon kadi e laɓɓitinde ko laaɓano e ko yowiti e on ɗon alhaali on déclaration noon wonno ɗum ko horejo leydi Sénégal e lewru avril e hitande e yawtunde nde woni 2024 joni keddoɗen e nder leydi ndi on mo ganduɗa kam woni jagorɗo kalfinaɗo ko yowiti e gueɗe nderderije kam e nden ka ikkisal ɓesguji ɗi ministre de l'intérieur Bamba Cissé kanko e jamma belɗo o yehino toon to wuro teddugol ngo Touba ɗo yiidi e mo ganduɗa kam woni Khalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ene woni tan kanko mo ganduɗa kam woni jagorɗo ko visite privé woni ko waɗi toon to Touba ene wayno on ɗon visite privé noon o heeɓi audience joddade mo ganduɗa kam woni Khalif général des Mourides hono no wiiri ɓe ganduɗa kañumen goni Le Soleil tottirɗo kabaru ɓe kolliti noon kanko mo ganduɗa kam woni jagorɗo o yindiri e Serigne Mountakha ko toon to galle muɗum gonɗo toon to Daray Tanzil tawateɗo toon to wuro teddugol ngo Touba. Oɗon ketto saktirde mon Pindi radio. Kalen ko yewiti e alhaali dette caché on ɗon copareji biyanoɗe wonde kay koko suuda e nder leydi ndi wonde ɓe ganduɗa kañum gon laamu kesngu nde ɓe gaari ɓe tumino ngoya laamu yewtugo wonde kay won ko suudi e ñamade leydi Sénégal ɗum ɗon no ɓe kollirani ɗum e way noon oɗo saaha foof noon ko haala muɗum wonno e haalede ɓe ganduɗa kañumen goni FMI e oɗo saaha ene wayno kamɓe ɓe gonɗini ɗum ɗon noon ko caggal omo ganduɗa kañum woni directrice générale mo Fonds monétaire international won nokku cam hakkude ɗum e jandiyankoɓe e ñalawma hanki o caggal hande on ɗon kabaru yani ɓe ganduɗa kañumen goni jeeyaɓe e lande APR Alliance pour la République laamu yewtugo ngu kamɓe noon ɓe tardani he lawol gotol ngam yeddude ɗin ɗon konngudi kamɓene e déclaration moɓe mbaɗi ɓe kolliti kay wonande ɗum ɗon ko haala ko wona hunde wonde so tawi ɗum ɗon no woodi yoɓe jaltinna ɗin ɗon ɗereji kollidoji wonande
wonande kay on ɗon detkase ene woodi ɓe ɓayyina ɗum yimɓe kala moni kala wawa fawde hen yitere e muɗum. ñolanka ene anniyi yadude e APR ɓe mbadda jungo e fandu ko yowiti e gonɗon seppo anniyango juɓɓinede ñalawma hande o sanga waktuji 15 ene wayno tan noon ɗum gonɗon seppo no ari tan ko ngam hollide caɗele ɓesguli ɗi gurata e oɗo saaha ko yowiti e alhaali gonka leydi ndi ko noonne kadi e tiiɗal kuɓɓamɗam cimtol Elhaj Abbas Sarr. ñolanka ko fedde ɓesgu leydi Sénégal fiɓɓe anniya wadde seppo aljuma hande o sanga waktuji 15 caggal juulal aljuma ngam hollide mette maɓɓe e ɗam gurdam cattuɗam taw ala pawɗoɓe ɗum so wona régime Pastef gongu e laamu leydi Sénégal. APR naɓe mbi ma tawtuɓe e gon seppo. Ibrahima Mbaye ko gote sukaɓe APR ena arta hen. Aɗandi ñolanka hande so darima wi wonde ino waɗa mars pour wullude luuka jullina andine anduna ardiɓe wonde miskineɓe en tampi hen te ko gonga yimɓe hande ala ko mbawɗa dañde e poos maɗa ha ñalla hen saka wawa saabu gurdam ɗam no wayi musta e seeɗa nde wonno état o fadano e makko ko ɓuura wawa ɓeydude ngaalu leydi ndi taw ko kanko waɗi créé gueɗe mbawɗude ngaalu leydi ndi kamɓe mbawa hen wadde fonctionné mbawa hen wadde investir tawa ɓe guittani ɗum keeceje miskineɓe. Kanko monsieur Mbaye o wi laamu fotani yebade miskineɓe. état poɗɗa ko yeeƴade miskineɓe déjà joni balle ɗe ɓe gaddanno miskineɓe ɓe kuppi ɗum woni les bourses familiales ɗum ɗon fof ma ɓeydano par ce que ɗum ɗon fof so tawi no heɓateno ma ɓeydanno leydi ɗum ɗon fof ɓe kuppi ɗum courant o no seeri hande a wawa ɗum joganade haalis ñamdu ndu no seeri yardu ndu no seeri ɗum noon il faut ɓiɓɓe leydi ndi daro mbiyaɓe he gartire hakkillaji moɗon pituɗen gurdam sukaɓe ɗe no ɓiɓɓe leydi jogo hen jeeya ko ɓen pawi on. O holliti kadi taxe ina moƴƴi kono fotani fakkidde. Taxe no moƴƴi taxe c'est normal mais kono noon hani fakkidde fotani ɓurtude wona hande ɗo jaaɗa fof ko taxe hay sinno aɗa nelda haalis aɗa nelda yumma 10 000 francs ministre des finances wi ko ya tinno balla laamu ndu dokka ɗumen busan elle jalato ɗum tagui ño lanka ño bañ ɓe mbi ko min jaɓani min calima min mbi loppet min daro min kuccira e moɗon min mbiya on yon defte leydi e dow laamu beela Allah laamu ngu hetto seppoɓe ɓe saba tago julduɓe e laana ko teroyde. Oɗon ketto saktirde mon Pindi Radio. Kalen ko yowiti ala haali cellal on rafi biyeteɗo La Vallée du Rift nene jokki lawlawde e nder leydi e Sénégal caggal yoga e diwanuji leydi ndi en mbawi wiide lamargo ngo Dakar ñalawma henki o heeɓi kamuɗum gadiɗo e wiide e jagorɗo kalfinade ko yowiti e cellal cisgoli ɗi ne woni tan noon ministre de la santé kanko holliti wonande kay on ɗon ka gadiɗo yiyama ɗo e lamargo ngo Dakar ɗum noon waɗi ko toon to banlieue mo Dakar toon to Keur Massar ko toon on ɗon ka gadiɗo woni ko yiyaɗo e lamargo ngo kono noon hollitama e nder dendagal wertago o leydi ndi kala ko Saint-Louis woni diwan mo Saint-Louis ko kam tigui ɓuuri hebde hen ɓen ɓe ganduɗa kañum goni e fidaɓe e on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko kam woni La Vallée du Rift mo ganduɗa inen jokki lawlawde e nder leydi ndi ko ine tolni e 990 keɓino on ɗon rafi e nder leydi ndi kono noon ko ine tolni e nogas e go kawri e lejal wonde kay on ɗon rafi liyobima hôpital men kono de 447 caframa celli jagorɗo noon nena waɗa hirjino fewde e ɓeskuuli ɗi e yimɓeɓe moni kala nde wattarto hakkille ko noon kadi ɗofto ɗen ɗon kuule biyade beele on ɗon rafi ene wawa folede ɗo e nder leydi Sénégal. Vous écoutez Pindi Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. En jaltat lamorgo ngo Dakar jehen ha ton to Kanel ton noon maire de la commune mo Kanel Mamadou Sadio Diallo walliti sukaɓe jangoɓe e duuɗe jangirde woni école aji tawateɗi ton to commune mo Kanel ɗum noon ko defte kayeji e kam e gueɗe goɗɗe ganduɗa sukaɓe ne mbawa ɗum hutorade ko yowiti e jangde mumen kanko maire o noon waɗi jungo e jiifa gam yaltinde ɗum noon e wallide ɗum e jinnaɓe sukaɓeɓe ngal
ngal ɗon ballal noon ma fecce nder dendagal école aji tawateɗi e nder wuro ngo. En on ɗon cérémonie de remise noon wonno ko toon to mairie mo Kanel e tawtorede ɓe ganduɗa kañum ngoni conseiller municipaux ji hani e tambiɓe jangde toon to falde Kanel. En kettoto hen Sira Niane, premier adjoint au maire de la commune de Kanel, wondude e Agibou Soumaré, conseiller municipal e micro bani meɗen debbo Habsatou Wat. En garin ɗo rawane en garti ɗo hik holko joƴinen ɗo ko fournir scolaire 2025-2026 tawtorede IF e conseil municipal ene wonde adjoint au maire Aissatou Mamoudou Diallo et certains délégués du quartier. Amin mbiya kadi monsieur le maire merci adi foof en ara au temps ne arande foti arde nde par ce que yimɓe foof ne gandi école udditi ko ɓooyani peut être hande sukaɓe bindana fourniture scolaire ɓe coodoy so tawi ɗum ɗo yeehi ma wat soulagé parents d'élèves uji ko wona ɗum ko hamin ñaago directeur uji hamin ñaago parents d'élèves uji nde tottirte law waɗe no wirani mon foof kadi wawa yiide hen hoore mum ko adda ko amin jawi so sago amen hitande foof min ɓeydat fourniture scolaire o ha hande kadi ko mawɗum par ce que holto jahata kadi to wayani dani ko minen conseil municipal amin jarno équipement municipal nde wonno eɓe mbiye jaw woto senglata tawi wiyama monsieur le maire tan équipe municipal o ko dariɗo donc amin jetta Allah amin jetta onon foof amin ñaagui noon hitande arore yo Allah hokku en tawede tawa kadi ko enen dokki Allah ne wawi ɗum yo waɗan en min ñaagui ko hitande arore ɗo nde kala ka aɗa waɗa hen siftor école aji tokosi ɗi ko wayno école maternelle en ko wayno école aji case tout petit en nde wonno eɗen paami formation de base o ko toon donc amin gandi an gila garɗa koye gueɗe ɗi tan mbaɗɗa focalisé ko ɓuuri hen hewde e ko ɗen gueɗe goni naftoje hande woni éducation ene wonde santé ɗum noon Allah jarama a jarama minen en tant que population Kanel amin mbima merci monsieur le maire. Inspecteur aussi ko ari ko ene joue hen rôle mo ganduɗa c'est important. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Kalen ko yuwiti e alhaali diƴƴe ɗen diƴƴe tampinɗe yimɓe ɓe oɗo saaha toon to banggue rewo leydi ndi ha toon to falde Bakel ko ɗum jeeyi sababu fedde wiyetende Codrem kam e pelle goɗɗe ɗe ganduɗa kay kamɓe kala ɓe ndentini doole mabɓe gam yidde fabade ɓen ɓe ganduɗa ko min goni loriɓe e ɗin ɗon inondation ngaji woni ɗen ɗon diƴƴe ko noon kadi ɓe mbaɗi erago fewde e laamuji ɗi nde battorta hakkille mumen e ɓen ɓe ganduɗa kañum min goni loriɓe ɓe ha mbawa faabede ngal ɗon kuccam hakkude mabɓe e jandiyankoɓe ɓe juɓini ɗum ko ɗo e lamorko ngo hanki toon to centre Amadou Malick Gueye mo boppo en kettoto hen Ousmane Makali ko goto e tergal e fedde wiyetende Codrem e micro banimen debbo Raki Diallo. Adden ɗo ko haaldude bandiraɓe haaldude e ɓen ɓe ganduɗa hohoɓe diine hohoɓe aada ɓe leydi Sénégal ɓe leydi Mauritanie ɓe renti ɗo ko kawtal pelle 16 tawane oɗo saaha ilam heewi no ilam tawtude tomdogam ndiyam kewɗam e nder dande maayo leydi Sénégal tuggude Bakel faade Matam faade Podor bandiraɓe mbomima ɗe gese naati galleji naati caɗele kewɗe mbaɗi ɗeɗo pelle 19 darinomo hen doole mon ngam wadde hen ballal mumen ɗum noon haɗani ha joni wayno wayanno hikka kadi en jii e vidéo ji jaltuɗi oɗo saaha nokkuji kewɗi dande maayo e nder diwan Fouta Guiya Bow Cempeng Wodabere Jammel Tiggere Ndulumaji Dembe Wudduru Ngijulon Silla Jongto Jorbiwol Madina Diaƴɓe Jama Alwali ɗiɗo nokkuji han jomumen ngalaɗo ñaami ngalaɗo jari wonɓe ganda ngala hayɗo juuli galleji mon keewi ndiyam guese ɗe foof naati oɗo saaha kolaɗe naati caɗele keewi oɗo saaha ɗum noon saabi ɗeɗo pelle wadde erago ndiyam ɗam noon ko ndiyam gumiɗam toon to baras manantali tawti hen e tomdogam ɗum fof jokkodiri addi caɗele oɗo saaha ɗon bandiraɓe ɗeɗo pelle wonɓe ganda ko Sénégal naaɓe heddi hen ko Mauritanie naaɓe rendude wadde ngoɗo era faade e ɓesgu leydi Sénégal kala to wawi wonde debbo hen gorko hen suka hen mawɗo hen hohoɓe diine ha tingti noon e laamu won gueɗe ko laamu foti wadde ko autorité laamu ngu noon adi ko ɓen ɓe ganduɗa woni maire uji wonɓe toon ɓe conseil départemental Bakel Podor Matam caggal ɗum noon gouverneur uji ha tingti noon min kalfinade kala fati diƴƴe ministre de l'intérieur premier ministre faade président de la république min jiiɗi ko ɗum ɗo hen laamu ngu anda ɗum ɗo ko caɗele sibu laamu so leydi woni kala hitande rafi ene woodi on rafi so safrataki e ko caɗele ɓeydere ɗen caɗele en jii oɗo saaha galleji kewɗi ndiyam en jii guese naatɗe so guese naati fuutankoɓe
ko ndema e gaynaka gontoon diwan Matam faade Podor faade ha toon Waalo ko ndema e gaynaka so woni gese ɗe naati so woni diƴƴi mbaɗi rafiji kewɗi e guilay jontino guilay rafiji kalteɗe fiyev balede rifte wondude rafiji keddiɗe fof nanɗo hen oɗo saaha nokkuji cafriɗe ngara caɗele ne keewi no feewi ɗum noon ko wadde erago faade e bandiraɓe ganda caɗele ɗe ene keewi ha tintino e laamu leydi Sénégal kaalisaji kewɗi mbiyama mbaɗi neldama kono noon jiɗɗen ko ɗum wawi wade fof mbaten laato mbata yimɓeɓe ene mbawa yiiɗen koye mumen ha tinti noon wonɓe toon ɓe oɗo saaha nguuri ko bonɗam nguuri koye tampere hande ene kaaɓi ene tampi ene paayi banggal ndenka banggal kisal so woni ala ɗo jooɗiɗa ala ɗo ñamda ala ɗo jarɗa ala ko ɓurda nokkuji kewɗi ɗum noon pelle ɗe mbiɗum en jiiɗi kadi laamu ngu darto hen feewi waɗa conseil interministériel ko fati inondation taw ko zone vallée o arta ko fati plan spécial guinol golle taw ko haalde ɗeɗo caɗele e ko laamu ngu wiyata plan de redressement 2050 laamu kadi nanna hen ɗeɗo toɓɓe anda leydi Sénégal so woni diwan oɗon rewo leydi Sénégal so woni ne waɗi caɗele yimɓe mbawa wurde mbawa remde mbawa wadde faggude mbawa hay caɗele rafiji gueɗe ba ɗum fo alay sago wadde des solutions durables taw wona hirande yimɓe ne goya waɗe des ponts secondaires pomuji goɗɗi jokkodirɗe amanantele laamu leydi Sénégal faade laamu leydi Mauritanie e sibu OMVS rendini ko Sénégal lendini ko Mauritanie rendini ko ɗeɗo leyɗele fof. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. to Kédougou ɓesguɗe ɗi nana keblano ɗin ñalɗi pine ɗi ganduɗa kay ne jogori wadde taw noon waɗata koye nder ɗeɗo leyɗele tati taariɗe leydi Sénégal e Guinée kam e toon to leydi Mali aɓe guinnir ɗum tripartie on ɗon tripartie noon rendini ko pelle ɗen ɗon tawatede e nder ɗeɗo leyɗele ha tingɗon e ɗen ɗon guure ɗe ganduɗa kay ko kerodirɗe on toon diwan en wonta noon aɓene goni e keblungal ɗin ɗon ñalɗi e pinal fina tawa kam e gueɗe goɗɗe ko nandi hen fof ma hollire toon e ɗin ɗon ñalɗi ganduɗa kay ne annida toon yuɓɓinede koye on saaha moɓe goni e heblade omo ganduɗa kam woni président conseil départemental mo Kédougou Mamadou Saliou Sow waɗi jungo e jiifa yaltini kene to ni million temedere ujunere ngam wallidde ɓe e ko yuyti e kebbungal ɗin ɗon ñalɗi pinal ɗi ganduɗa kay ne jogori wadde tuggi ñande nogas e nayyi lewru décembre ha ñande capan tati e goho lewru décembre toon to Mali e nder leydi Guinée Conakry en kettoto hen biyeteɗo Thomas Maga Souba e ballal musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. ɓawa hikka ko Guinée woni yimɓe ɓe yata donc ma fi transport on taw fi commission transport on kadi haala donc minen weltani président me o monsieur Ba hande omo dogude sare nde hen fof pour min heɓa moyen ji komin wata yaade tripartite on e dow jam min yaha dow jam min arta e dow jam par ce que tripartite ko haaju andantama ko pays ji tati Sénégal Guinée Conakry e Mali donc on ɗon tripartite ko on ɗum addi ko min fof min wona nene goto min wona baba goto hande si neɗɗo ma ala Guinée a tawa neɗɗo ma no Mali si neɗɗo ma ala Mali neɗɗo ma no Sénégal donc o tripartite ne jogui doole minen komin ari hande conseil départemental wallitike men fi yaadu ndu donc ɗum ɗo tripartite bureau on fof no weltanimo donc hande kandi komin wawata lansude par ce que président o kadi o lansi ballal e nder autorité ɓe wonɓe nder Kédougou hay yeeyoɓe ko nder marché hen fof kala ko woni wadde activité président o landike ballal ɓenɗo fof hay état o landike ballal par ce que hande sa nani min yaade Guinée Conakry ko état o yamiri lawol ngol donc ɗum ɗo fof président waɗi démarche mum o hay ministre de la culture ɗum ɗo fof o landike ɓe ballal ministre de l'intérieur et ministre des finances pour ɓe wawa wallitade hen tripartite o pour tripartite o wawa wurde par ce que hande frontiére ji ɗi Sénégal Mali Guinée min wayinde alhamdoulillahi Sénégal no yaade Mali no yaade Guinée Sénégal no yaade to kamɓe kadi ɓe arde donc on ɗon tun ɓurna welnude frontiére ji ɗi yurmin ndi waɗay
yahay e saare nde kadi ɓuure tout yajude si Allah jaɓi par ce que ɗum immini tripartite on pour dinno relation ji tripartite on ana pour bonnugol mais tripartite on ko pour ɓeydugol dokkere endanda ko ɗum woni tripartite. En jettima e lefol men ñalawma hande lefol ngol haalata ko yuwiti e alhaali ɓen wayloɓe terɗe mumen walla ni bayloɓe mbadiji mumen so tawi kay won e yoga ene mbiya ɗumen ko ni mbayi walla ko ni mbati. Raky Diallo Cimtol. Oɗo saha gonaɗo hewɓe e yimɓe kulini dañde sehil walla ƴewoyde bandu men sabu kanda yalti galleji munen jobde juuɗe sabu tagodi maɓɓe handicap maɓɓe ɗum woni body shaming hunde gandanɗa addani hewɓe caɗele yahat ha nannaɓe hunde gandanɗa addantaɓe ko lor jango. Holno ɓesguli ɗi jiiri ɗum Ismaila Diop addi hen niyande mun. Wonen yimɓe il suffit ko mbiyaɓe waɗa atteindre psychologiquement ɓe change so jomum go tawi fin wonno kuccira jomum mbiya no ɗo fooji kalɗa e mum ça va travailler quoi ha kene taga wadde ɗum influencé yaade wadde chirurgie ƴettude poɗɗen produit ji ɗiɗon ha jomum daña ɓandu pour min yimɓe ko ɗon certi quoi ko côté mentalité o psychologiquement mbatta atteindre jomum ça c'est vraiment pas trop bon parce que Allah tagi yimɓe kadi o fonda en ɗumen donc c'est aussi important yimɓe ɓe mbatta haqqille parce que wonko mbira neɗɗo tan ça change beaucoup de choses en lui. Salma Aidara kañum ne wi neɗɗo ene foti hormade hoore mum. Neɗɗo yiɗa pusere o bu ɓe gacce mbatta yimɓeɓe ko en gaccu ɗum neɗɗo kala Allah waɗirma yaadu hen ɓe gaccu ɗum moƴƴani handicap o handicap ko Allah waɗi ɗum ni hen gacci ɗum handicap muɗum ko ɗum ɓuuri moƴƴude kala kala ko Allah waɗi ko ɓuurala neɗɗo o bande men gacce hakkillaji e koye meɗen deglen jaade ganden ko Allah tagata neɗɗo o kala wela waɗi jeeya fof ɗum kono waɗi jeeyaɗo makko. Moni kala ene foti artirde hakkille mum nangira bandum no hoore mum ni sinno ko neɗɗo taganno hoore mum watta e mum ella mo suwa lumbude fota jalde joɗiɗo. Kongol cimtol ngol Raky Diallo uddi jonde meɗen kabruji nder leydi joni paden koye kabruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji caggal leydi puddortoɗen ko ton to leydi Côte d'Ivoire to noon ha joni nene jokki rumo jarribo ko yuwiti e songoji lefol laamu hoorejo leydi Côte d'Ivoire mo noon fuɗɗima gila ñande yontere yawtunde nde no wayno ɗin ɗon kandidiaji joyi ɓen joyo ƴamoɓe lefol laamu ko yuwiti e ton to leydi e Côte d'Ivoire kamɓe kala haɓena e nder dangal wertago ndin leydi ngam wawde hebde hakkillaji ɓen ɓesguji e leydi Côte d'Ivoire beele jomumen e mbawa suɓede ko yuwiti e gardingu ndin ɗon leydi ne jeeya hen noon mo ganduɗa ko woni président sortant o Alassane Dramane Ouattara mo ganduɗa kay nana waɗa brigué 4e muɗum mandat lawol nayo ɓuygol ko ganduɗa kay omo jeeye e le songoji lefol laamu ton to leydi Côte d'Ivoire. To Madagascar caggal nde o suɓa wonde kay o wondemo hoorejo o leydi ndi kanko Michel Randri Nanana kanko noon ene wayno e ñalawma hande o joƴƴinama ton to Madagascar to Antananarivo lamargo ngo événement o noon o waɗi ko e yesso tawtorede ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe gueɗe leydi Madagascar ha ni e assemblée nationale mo leydi ndi woni suudu sarɗiyeji ndu leydi Madagascar. To Kenya ko yimɓe tato goni ko kawri e ladial so en tumnima e on ONG biyeteɗo Vocal Africa kamɓe noon ɓe kolliti ɓen tato maayi ko e ɗin ɗon ngarme garaji ganduɗa kay mbaɗi hakkude ɓen yimɓe ɓe Raila Odinga kam e police mo leydi e Kenya ɗum ko caggal nde ɗen ɗon pettoje e lacrymogène woni ko wedda e caggal nde ɓe ganduɗa ko yimɓe goni jeeyaɓe ndin ton leydi gonno e ruttude teddugal omo ganduɗa ko woni Raila Odinga gonnoɗo ete hoorejo jagorɗo ndin leydi mo ganduɗa kay ruttima e jomuɗum e ɗeɗo balɗe jawtude ton to Inde caggal on ɗon arrêt cardiaque on ɗon gorkajo noon duuɓi makko tolnoma e duuɓi capanɗe jeetati goski makko artiranoma ñande alkamisa nde ton to ganduɗa kam woni ton to Nairobi to lamorgo ngo Kenya ton to ganduɗa kay o ruttanoma toon teddugal to ganduɗa kay kañum woni ton to Nairobi e lamorgo leydi Kenya. Gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni paɗen koye kabaruji coftal balli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balli e Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli puddortoɗen ko équipe ngendijo mo leydi Sénégal jogoɗo huccidirde
e leydi Brésil ñande 15 e lewru novembre darotondu ton to Emirates Stadium mo Londres ina wonta non ngal ɗon pottal artan ko ngam ko yuti e kebungal kippo ngendijo mo leydi Sénégal e on ɗon Coupe d'Afrique des Nations paado ko noon kadi hani e ko ganduɗa kañum woni on ɗon Coupe du Monde mo ganduɗa kay ina faya ma leydi Sénégal waw ɓedde hoore muɗum anda tigi rigui holɗo tolni e oɗo saaha akalen ko yuti e Ligue des Champions africaine no woni noon pottide ko yuti e ganduɗa kañum woni e barrage uji ɗi nena jokki wadde ɓe ganduɗa kañum woni Kenya Police FC nena huccidira e oɗo saaha mo kalten ɓe ganduɗa kañum woni e Al Hilal mo Omdurman mo leydi Soudan ko noon kadi so yi ha waktuji 14 e yoni ma Zis Kabili huccidir e Monastir ko yuti e on ɗon Ligue des Champions africaine kalen e ko yuti e ton to Europe caggal on ɗon trêve international ene wonta noon ma ton to Angleterre maɓe ɓamtu e ñalawma janggo ɗen ɗon pottiti noon e teska hen sanga waktuji 11 apawɗo hojommaji 30 janggo ma ɓe ganduɗa kañum goni Nottingham Forest huccidir e Chelsea. Sunderland mo Habib Diarra wonto hakkude muɗum e Wolverhampton. Manchester City ma huccidir e Everton mo Idrissa Gana Gueye. Crystal Palace mo Ismaïla Sarr ma won hakkude muɗum e Bournemouth. Burnley ma huccidir e ɓe ganduɗa kañum woni Leeds United ko noon kadi Brighton ma huccidir e Newcastle. Fulham wonata ko hakkude muɗum e ɓe ganduɗa kañum woni Arsenal. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio kasi ha laabi ceer ko ɗum woni ko min kam nawɗum nelade kabaruji nder e caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli en jetti e jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen rédaction mo Pindi Radio en jetti ɗen kalirɗe cemgodirɗe men e oɗon saaha ko noon kadi en jetti dendagal hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio adu meɗen e kabaruji wonata ko altine so geno haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewdade programme uji Pindi Radio Allah jarama on jarama.